Mbimi dokke mi 3 semaines. Ɓe mbi 3 semaines noon, ɓe mbaaru koye mi 3 semaines, 2 semaines. Mbimi wa gase 2 semaines. Min ngoni e ngoni en, haa préfet noddi min wi le 1er décembre à midi, kala commune mo liste mum arani, firti ko on bokkani. Minen fof min mbaɗi déposé liste uji le 1er décembre. Commune fof hokkama accusé de réception. Min jottima. Haa le 13 janvier 2023, 1er décembre 2022, liste uji mbaɗa déposé. 13 janvier 2023, ɓe noddi min kadi. Min njehi Matam, e Kanel, safurla min njehi Kanel. O wi kanko o waɗa recevoir ko maire uji ɗi, les trois communes, représentant maɓɓe njehi, o jodde maɓɓe service aji. Ɓe njehi haaloyde holno ɓe njoɓirta yimɓe ɓe. Domaine agriculture wi, loi o wi ko hectare fof yoɓete ko 5 millions. Te ɓe cuɓi ko 193 hectares. Bon, kamɓe ɓe mbi ɗum ɓe mbaawa yoɓde ɗum. E te minen nde ɓe calcule nde, 193 hectares o multiplié par 5 millions. So calculama, Oumar, goto fof heɓat ko 166 000. Parce que 1804 personnes waɗa inscrire e trois communes o. Min mbi min ngala heen. Ɗum min minen min cuusa yaade maire uji, représentant maire uji, ɓe mbi ɓe cuusa yaade haalnude population, wiide goto fof heɓat ko 33 200. Ɗum ɓe cuusa haalande ɗum population o. Te contrat de 25 ans. Ɗum ɓe mbaawa haalde ɗum. Jooni ngoppen affaire hectare. Njeewen liste o, 1804 personnes o winndaaɓe ɓe, gooto fof yoɓe 2 millions. Ou bien, min calcula hectare uji fois 10 millions. Hectare fof yoɓe 10 millions. Mamadou Dabo haali ɗum, ɓe cali. Djibril Camara, maire, représentant maire Hamadou Hunaare, wi jooni yoɓe calcule neɗɗo fof 2 millions. Ɓe cali. Ɓe mbi ɗum ne heewi, 2 millions so calculama fois 1804 personnes, hawra ko 3 milliards 608 millions. Ɓe mbi ɓe mbaawa yoɓde ɗum. Ɓe ngarti, kanko Djibril Dia, ɓe négocie, ɓe Djibril Camara, ɓe négocie haa ɓe ngari 1 million 500. Neɗɗo fof. Hawra 2 milliards 706 millions. Hay ɗum wona ene hawra, ko proposition. Proposition tan. Ko proposition. Wona ene hawra de. Ko proposition waɗa. Kanko représentant SOMIVA o, o wi omo yaha, o yindire mawɓe maɓɓe. Ko noon njahon njiidoron yimɓe mooɗon? Minen kadi min njaha min njiidira yimɓe amen. Ɓe njehi, Mamadou Dabo wi mo, réponse o woto ɓur une semaine. Mbaɗe ko yaawi ko yaaci. Haa le 28 avril, ɓe ngari ɓe mbiya men puɗɗo waɗde exploité gese ɗe. Sans tant que ɓe kaalani ɓe, ɓe jaɓi. Ɓe kaalani ɓe, ɓe cali. Ɓe njehi, ɓe pini subaka gooto le 28 avril ɓennuɗo o, vendredi, ɓe njippini machine ngaji e gese jamme, ɓe mbaɗa exploitation. Nan miɗum mbaɗmi alerte population. Noddumi préfet, kaala mo, préfet wi tinani, yamirani. Kanko hoore makko noddi, no nani haala ka, o noddi Ibrahima Sarr. Ibrahima Sarr wi tinani, yamirani. Mbi wona gonga. Gonga ala hen. Gonga ala hen. Société wawa arde ɗo multinational comme le SOMIVA, ene fudda exploitation, on lamɓe on tinani, on lamɓe on ñamirani. Min mi ɗum wawa wonde. Nde min telle sur le terrain, min jalti machine ngaji, kanko représentant gonɗo to ɗo Capato, Sobi Anthony, o wi préfet yamiriɓe, préfet tini, te ka kala ko foti yoɓeede, anani, ɓe njoɓi ɓe Bercy, yo min njaha min namdo préfet. Ay, ɗum ɗo, ko ɗum ɗo addi jiiri jaaga o, haa addi fitina o. Ɗum addi fitina o. Ko ɗum addi fitina. Toujours préfet yamirat, kono noon so tawi namdama kañum manan doga responsabilité muɗum. Way, ko noon woni ɗo. Caggal ɗum noon, min noddi préfet, min njiɗi joddade makko, o wi oɗo saha kalande makko ko chargé. Ɓe ngoni ko waɗde recensement Dande Maayo to. Ko ñanden aljuma ɓennuɗo ñanden, o noddi min, min njehi toon kadi. Nde min njehi toon nde, oɗo aljuma ɓennuɗo o, minen trois communes yanooɓe, woni commune Hammadi Hunaare, commune Ndenndoori, commune Horkojere. Hammadi Hunaare, commune Hammadi Hunaare yanooɓe, ko joom wuro Hamidou Dem, ko min Djibril Diawara, Alassane Guissé e Amadou Kanté, ene wonde Demba Diong, secrétaire municipal. Bo banngal commune Ndenndoori to, yanooɓe ko Djiby Ly, chef de village Ndenndoori. Mamadou Dabo, représentant remooɓe, Alhaji Sokom, représentant mairie, e Baba Tall, ɓe njaano côté Ndendori. Côté Horkodiéré, ko Demba Ndaw, ɓii joom wuro, o waɗi représenté bammakko. Hamma Ndaw, Bara Gako, e Djibril Mbeñuga, ko minen njehi tawtoraama on noddango. Nde min njetti, préfet wi min, le 14 février ɓennuɗo o, o waɗini ɓe, nde ɓe ngayni golle ɗe, ɓe mbaɗi rapport maɓɓe fof haa gasi. Préfet wi min, so yi min noddi on hannde, ko njimmi ko njodden, kalden, paamondiren e dow geɗel. O wi le 14 février 2023, nde min ngayni waɗde rapport aji, min mbaɗi ɓe envoyé courrier e rapport o fof, Somiba. Kono ɓe njaabaaki min. Ɓe njaabi min ko le 3 mai 2023. Ƴewtanoo Oumar Doro Kume. 14 février, ɓe mbaɗano rapport e courrier. Ɓe cali jaabaade, ko ɓe njaabi préfet ko le 3 mai. Caggal fitina o. Parce que fitina o waɗa ko le 28 avril, le 3 mai ɓe njaabi préfet. Wiide ɓe njoɓata joom leyɗeele, ɓe njoɓata ko remooɓe ɓe, les 210 personnes ɓe, ɓe njoɓata. Te kadi wona 193 o hectare o ɓe. Non, haɗa ɓeydude ɗon. Jooni, est-ce que code minier o wi ko demoowo yoɓete walla ko joom leydi yoɓete? On sa puɗɗa ɓeydude. Code minier o wi ko joom leyɗeele, code haalani affaire demoowo. Remooɓe. Sabu neɗɗo ne rema, ene luɓe rema. E way. Ko ɗum tawi koɗo ɗon, koɗo renti ɗum. Parce que neɗɗo no wawi remde jooni, tawa jeeya ngesa ba. Taw ko luɓa. Taw ko a luɓaɗo. Vraiment. Jooni noon code wini ko joom leyɗeele. Joom leyɗeele, hay so taw ko a meeɗi remde ɗon, ko an jeeyi leydi ndi. Aɗa anndi, duuɓi, hay so woni duuɓi 30, ko leydi ma. Enen fof eɗen nganndi leydi. Gila taaniraaɓe, njaatiraaɓe amen. So a yii impôt, ta Léopold Sédar Senghor, impôt ne eɓe njaha, eɓe nanngoya baabiraaɓe men, maamiraaɓe men, eɓe porsa ɓe yo ɓe njoɓ l'impôt ko leyɗeele ɗe. Ɓe mbi ɓe njoɓata ko 66 hectares, 66 hectares o kadi, hectare fof ɓe njoɓa ɗum ko 1 million 500. Ɓe calculi 99 millions, préfet wi ɓe merci, ɓe mbi ɓe merci, trésor public Dakar. E te kadi, kanko o tinaani, maire uji ɗin tinaani, gouverneur tinaani, ɓe mbersi. Est-ce que c'est possible kamɓe mana ɓe mbersa kaalis joɓeteeɗo ko wayndaani, tawa maire tinaani, préfet tinaani, sous-préfet tinaani, gouverneur tinaani, e ko nanndi heen? Est-ce que c'est possible? C'est pas possible. Parce que e nder haala makko, o wi gila min ngummuɗen le 13 janvier ɗo en, sahaa fof mo haalde Ibrahima Sarr. Sahaa fof eɓe kaala e téléphone, eɓe kaala e téléphone. Kono réponse courrier o ari ko le 3 mai. Mbimi an hoore ma préfet e haala ma, c'est-à-dire société o waɗani ma considéré en tant que autorité de l'État. Parce que ɗo département Kanel o ko an lomtiɗo Macky Sall. Son excellence Macky Sall, an jooɗi ɗum ɗo ene e département he. So tawi société étrangère ne ara, wattama respecté, wattama considéré. Minen population alaa ko min mbiya. Minen kam ɓe nangini ko min baali ɓe gondaka e minen ni. Te yo ɓe ngandu gese ɗe. Ko minen jeyi. Wona goɗɗo jeyi. Ngalu jaltuɗo gese ɗe kadi, ko Allah rokki en ngalu o. Jooni ko ɓe mbiya ɓe joɓon ko hoore foti darorto? Neɗɗo fof sa calculé daro ko c'est 471 000 et quelques. Les 210 personnes là. Ko ɓen tan joɓete. Hedde 1000 nangam. Hedde 1500, hedde 1594 personnes, ɓen, ɓe mbi ɓe cohlani ɓen, ɓe joɓata ɓen, ɓe mbaɗata reconnaître ɓen. Te kadi ɓen ngoni joom leyɗeele ɓe. Jooni caggal nde ɓe mbi noon, onon holko woni position moɗon, holko kalɗon on? Minen hannde position amen, minen hannde position amen Oumar. Min de so trois communes ne heɗimi. Bari 1 million 500 o ko proposition wonno. Ɓe calima ɗum, ɓe gaddi goɗɗum. 1 million 500 o min natti yidde ɗum. Min jalti hen ha laaɓi. Alhaali o rewne laawol tan, ko koɗo wi ko ndewne ɗum, ɓe joɓa yimɓe ɓe. Amma ɗum, oɗo ndungu hita hikka, so Allah jaɓi, ko min remooɓe gese ɗe. Te hay gooto hawa hande min ne remde gese ɗe. Geɗe ɗiɗi no min pondi hen. Min mbaɗa lancé appel président de la République. Kanko woni, kanko laami leydi ndi. Kanko anndi ngalu o, Constitution ko haali, code minier ko haali. Yo waɗ heen kuugal ko yaawi ko yaacci, ngol laawol. So wonaa ɗum, amin pondi heen fof, amin pondi heen geɗe ɗiɗi, kasanke e kaso. E jooni, caggal oɗon pondi heen kaso e kasanka, kono elle so mi juumaani, hanki won pottital, le 11, won pottital mawngal baɗngal toon to Radisson. Ɓe ɓe ngannduɗaa kañum en ko haralleeɓe to bannge minier o, kadi e jeyaaɓe e nokkuuji ɗi, préfet, hay préfet mon man jeyaama heen, maire mon jeyaama, tawtoraama ngal ɗoon dental. Holko ngal ɗoon dental jooni jibini? Holko wonnoo daliilu maggal? Eyi, Oumar, ko goonga kaalɗaa. Hanki min mbaɗi batu mawɗo to Radisson Blu. E batu o ko oɗo ITIE ene wonde Énergie Eye. Kamɓe noddi, kamɓe mbaɗi organisé oɗo batu ko faate kala ngalu gonɗo e nder leydi Sénégal. Woni mine, woni zircon, woni kaŋŋe, woni phosphate, woni pétrole, woni gaz. Haala mum haala toon. Mais est-ce que ɓe kaali heen haala kaɗo kaltono affaire département Kanel? Mi dara, sa nani ITIE, ko Initiative pour la transparence des industries extractives. Jooni noon, panel o ko panel de haut niveau sur la gouvernance des ressources extractives. Kono thème mbaɗaaɗo hanki o ko optimisation des retombées socio-économiques du secteur extractif au bénéfice des communautés. Aɗa ko ɗum firti? Ko firi, ɗum ko firi? Ko tentinde e gonnginde ko yaltata e ko bénéfice jaltoyɗe e minuuji ɗi. Woni kala ko woni ngalu e nder leydi Sénégal, ko heɓoto heen ko faati, bénéfice mum faati ko e communauté ji ɗi, woni e renndo ngo. Jooni noon mbaɗi ɓe ngaddi on thème, parce que le 13 et le 14 juin 2023, batu mawɗo, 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 on ko batu mondial, ene waɗe ɗo Sénégal. 57 pays kawra ɗo, plus de 1300 participants ene tawe ɗo au CICAD. Diamniadio, hay président de la République tawtore. Ko on batu no préparation mum won ɗo. Yimɓe jooɗo kaltida, ngannda caɗeele gonaaɗe e nder exploitation minière o e exploitation pétrolière gazière o, ɗum kam suwa taw. Kono caɗeele gonɗe ko watte exploité ko, yimɓe mbaɗa kayma, ngannda hol caɗeele, hol do blocage o woni. Yimɓe njeewa tonnga ɗum, caɗeele hankadi safroye toon on batu. Jooni walla président. Pottital le 11 banngal ɗon e Radisson Blu ngal, mbele maire tawaama, mbele gouverneur tawaama, mbele préfet tawaama, sous-préfet, e mbele ɓe tawaama, nde ɓe tawa, holko nafo, mbele nafoore maɓɓe feeñi heen? Jooni noon nde ɓe njehi nde hanki batu o, le ministre de la Justice, garde des Sceaux, Ismaïla Madior Fall, tawama e batu o. Le ministre des Mines et de la Géologie, Oumar Sarr, tawtorama e batu o. Ministre d'État, président de l'ITIE, woni professeur Awa Marie Coll Seck, kanko woni président batu o. Omo tawa ñande hanki. Ministre du Finance et du Budget, on ne waɗama convoqué kono heɓani arde. Ministre de l'Environnement et du Développement Durable, on ne waɗama convoqué, mo jeeya e batu he, kono heɓani arde. Ko ɓeɗo ɗo tan ngaraani. Député ji, commission député assemblée chargé ɓe e phosphate e mine, e industrie extractive, ɓe ngarama tawtorama. Secrétaire exécutif du président de la République tawtorama e batu he. Forum civil tawtorama e batu he. ONG 3D tawtorama e batu he. Énergie Eye tawtorama e batu he. Publiez ce que vous payez tawtorama e batu he. Maire uji ɗi kadi tawtorama batu o, ha tenti maire Hamadou Hunaare woni Amadou Samba Kane. Hol nafoore makko ɗon hanki? Et le préfet du département de Kanel. Hol nafoore makko ɗon hanki kam? Amadou, nde o tawtora batu o, ko haala toon ko, nde wiya fotɓe jofto konngol, eɓe jofta konngol, o namdi konngol, o namdi, o waɗi insisté, o waɗi insisté, o tampi, o ronki heɓde konngol. Kono e nder haala ka, nde min njehi pause café, O darde Oumar Sarr, o haalni mo caɗeele gonaɗe Hunaare e Ndenndoori Horkojere. Mbiɗa dari, mbiɗa jogii hay foto mum. Oumar Sarr wi mo, "Min nani haala ka. Haala ka yettimam, kono haala ka ma réglé ɗo ɓooyata. Kono Amadou, mami nodde, ngara jodden, kaalden." Ɗum kam, no naate no fura mo. D'accord. Kono problème o, c'est-à-dire kamɓe maire uji ɗi, wona hannde foti wonde darnde maɓɓe. Kono firti so batu batama, battama ko batu gadano woni mo rewani lawol. C'est-à-dire ɓe ngarata. So batuji noddama, so mbaɗama invité, ɓe ngarata. Kamɓe ɓe cikkita minen no société civile, koye contre maɓɓe min ngoni. Ou bien min jiiɗi ko aybinde ɓe, ou bien min jiiɗi ko haɓanade ɓe, taw wona ɗum. Ko kamɓe mballete. Kono hanki o feyjima e batu he. Baro fellitinade combat o. Sinno gila départ. Ko wi, e ko wi o fellitinade combat o. Et pourtant o meeɗa wasde wiide o natane combat he de. O wi o felliti ngol lawol, kanko o va porter le combat. Parce que o famano ko ɗum woni hen. Min neɗɗo noon sa famani ou bien sa anda. Anani, a andinama. Ou bien jaw andinde, a jaw famde ko on toon ko. Jiiɗa. Parce que tubakoɓe mbawa ummade leyɗele ɓe, ɓe gara, ɓe cooda ɗiɗo enseigne ngaji fof. Enseigne goto dampero, keso moni jar 500 millions. Ɓen ngara ɓe mbaɗa des investissements comme ça, eɓe nawa leyɗe e leydi, eɓe donda leydi, eɓe mbaɗa camion ngaji, eɓe nawa. Cikkata ko mere mere, ko nafoore woni toon. On nafoore noon ponno ko ƴewde, gandon holko woni ɗon. Waktu o gasi, Djiby, so tawi ne woodi lancé message maɗa mo mbatta e population, département Kanel, kono kadi e état o, e kono kadi ɓe ɓe ganduɗa kañum en ngoni maanaam maire uji, préfet ji, sous préfet ji. E ko mbiɗon, oɗon dokki happu, so happu o yonti, so tawi ko mbiɗon ko waɗaka, onon kono waɗoɓe ko jiɗɗon wadde ko, kaso ma kasanka, mbaydoroɗa bandiraɓe. Eyyi, bandiraɓe Fuutankoɓe, ha tengti région de Matam. Mi salmini go fof, mi wira, mi wira wasiro on noon. Gandon hande troisième région minière du Sénégal ko Matam. Woto jaɓen ɓe ndewa e dow amen, e dow ngaluji men, e dow leyɗele men, ɓe gitta leyɗele men e force, ɓe gitta. Mbimi jewe ñande no Ngor. Nde wiya et puis ko camp gendarmerie ɓe mi jiiɗo wadde ɗon. Kono population Ngor darima ha wi lan, wi wattaki. Enen noon ko ngalu yaltu e leydi meɗen. Ko ngaluji jaltuɗo e leyɗele meɗen, aduna fof ne naftoro, oto jaɓen ɗo heede. Yoɓe joɓi en ha timma, fodde men ha timma. Wona kamɓe pawata men prix. Ko enen mbiyata ko ɗum ɗo min cohli ɓe mbaɗen en. So ɓe mbaɗani gese ɗe ɓe keɓata, daroɗen e jarani yo yiyam ruf. Amin mbaɗa erango noon, les trois communes la, Hammadi Hunaare, Ndendori, Horkojere. Daroɗen gonen haɓɓere wotere. Ko wonɗo ko enen jeeyi, hay goto rokkani mi, ko Allah rokki en ɗum. Fodde nde yo rew lawol, caɗele ɗe yo réglu. So réglani, min mbaɗa lancé appel au président de la République, son excellence Macky Sall. Ɗeɗo caɗele goɗaɗe Hunaare, commune Hunaare, commune Ndendori, Horkojere. On ko andi hen ha heewi. 2021 ɗo ari tourné o haalnama. Min guitti sappelet de doléance, min dokkimo. Kanko président de la République, somo heedi kam, yo waɗ feere oɗo caɗele réglé gila joni. So ɗi ndeglaka, minen noon min pondi hen fof. Te kadi yo andu, au niveau du département Kanel, il n'a pas de carte là-bas. So ɗum ɗo réglani, caɗele ɗen réglani, en tout cas minen min pondi hen fof. Allah jarama, on jarama. Djiby Diawara, Allah jarama, a jarama. An hande wonno koɗo men e émission Sénégal men e scène men Vindere TV. Min beltanimama Djiby. Merci.